fedde heblo sukabe Afrika weltare TV takkusana yoni to takkusana yoni to lekseyba gorgola to belendendi to ganki to wuro jibi alfa to tulde baali to seyena wuro molo to seyena gababi to wajjo boso yaabe to gurjuma to sincan gurjuma to dara salama to gurela sanyi to tulde ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amati jane alpha mamasile ba to moderna ha to galle makko sama sa to killinkara ka heyde ko taari ɗum kala ene jiya e gaddiɗi kabruji men to leydi Mauritanie hono ministre kalfinaɗo ko fate jangde o ɓayyini calendrier hollirde kay ko fate examen ji e concours aji baɗoji e nder leydi ndi hitande 2023 2022 2023 to leydi Sénégal cumu kulɓinigo waɗi e nder wuro witengo Sincana Galluma ene tawe nder département mo Kumpentuma neɗɗo goto wasi hen fittade mum to leydi Mali Chukela Kokola Mayga hoore jagoɗe leydi ndi oɗo saaha kala gonnoɗo e rafi mum taw ko rafi AVC ñalawma hanki o joddima e hoorejo leydi ndi o yi kadi ha to primature o waɗi haalande makko faade ɓesgu leydi ndi kala jannude ɗumen e andude ɗumen kadi o ɓamti golle kadi o heɓti calal makko hano hannirta ni to leydi Côte d'Ivoire Charles Blé Goudé yettima aseta hande o to Abidjan lamorgo leydi ndi caggal nde waɗi duuɓi sappo caggal leydi to Sao Tomé Principe ko coup d'état manqué woni tigui hoorejo leydi ndi wofnama toon coup d'état jamma bedɗo to leydi Mali ko cumu to leydi Malawi to noon ko cukko hoorejo leydi ndi kañuma teɓano aljuma hanki o waktuji kewɗi noon o waɗi to bureau ji police caggal ɗum o woppitama e mbadi sous condition to habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine to leydi Brésil ha to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas e jeegom lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sil mon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ngal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirno en gartidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen laamu leydi Mauritanie siifi sifande nden sifande noon ko nde milliard uji tati woni 3 milliards 536 millions 808 mille 860 mbuɗu taw ko haalisa e limore hinde nde on haalis noon kon yidde namnude kay courant woni électricité e nder guure jeenayyi taweteɗe e nder région ngaji tati e ɗi jiida cirola sifande nde noon sifi ɗum sifdi sifande nde ko biteɗo Abdessalem Wul Mohamed Saleh on ko kañum woni ministre du pétrole du mine de l'énergie wondude Mohamed Ali Wul Sidi on ko kañum woni délégué général société général cetal bitengal Tazour e goɗɗo ne wiye Cheikh Abdallah Wula Bedda ko kañum woni directeur général société mo Somelec so tawi noon ko nokkuji ɗiɗi ɗiɗo nokkuji kay ɗiɓe jiiɗi nanude ɗiɗon couraji ko ɗiɗo nokkuji jeenayyi ɗiɗon goni bila wuro witengo Biira e Hela Beye e wuro wongo ne wiye Diade e wuro wongo kadi ene wiye Mberade ɗeɗo guure tati noon eɗe tawe e nder hoddela Sharqi so tawi ko wuro witengo Timsiana e wongo ene
ene wiye ela mebru ko ɗene tawe ndara hoddela harbi e wuro wongo ene wiye vumole khairata e wongo ene wiye agorata e wongo kadi ene wiye belowara ɗeɗo gure tati tawate ko ya nder région mo Asaba so tawi ko wuro witengo Zegalan ngone tawe ndara région de Brakna e ndara ɗeɗo gure jeenayi noon tawe majje fodde sappo e jeegoma ujunere fittanu woni innama ade tawa kadi ko fodɓe hebde courant mumen hano hannirta ni ɓe kolliri noon ɓoyatama ɓe mbawa hebde courant ji mabɓe hano hannirta ni ɓe kolliri kadi o holliri noon wonde yidde laamu leydi Mauritanie kay ko ɗo e horizon 2030 tawa dendagal jokkuli leydi Mauritanie kala gurel yo manguel yo toxel tawa heeɓi courant mum kubba mum hano hannirta ni kanko ministre o holliri wonde kay euro saaha joni e nder leydi Mauritanie hen 53% heeɓi courant mum hano hannirta ni euro saaha noon en 2019 wonno tigui ko 42% ko fate ɗeɗo golle noon guure jeenayyi fodde hebde courant ji men hano hannirta ni golle ɗe koye nder lebbi sappo e ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde woni ministre de l'éducation o siifi kayida hollirde calendrier ko fati kay e examen ji wondude concours aji e nder leydi Mauritanie tawi kayri ko année scolaire 2022-2023 ju kayida o noon holliri tigui wonde première session wonde kay baccalauréat gaddanol ngol waɗata tigui ñande sappo e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati so tawi noon ko session complémentaire woni kay fodɓe wattude baccalauréat ɓen mbaɗata ko nogas e nayyi lewru juillet 2023 woni tigui caggal nde ɓe pofti lewru woturu no fewi so tawi lewru woturu so tawi noon so tawi ko waɗoɓe examen ummade école fondamentale woni faade collége ɓen ko ñande joyyi e ñande jeegoma lewru juin 2023 so tawi noon ko concours aji wonande kay waɗoɓe école aji yiɗɓe faade école aji excellence ɗum ko nogas e nayyi lewru juin 2023 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen état major général des armées mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde kay ɓe juɓɓina concours on concours noon ko yidde recrude élevage taw ko élevage officier ji ɓe taw ko ingénieur uji concours o noon waɗata koye daroɗe lewru darton ɗum woni e nder lewru daroɗe lewru décembre concours o noon ko ouvert woni udditana kay wonande kay dendagal Mauritanaɓe kala joguiɓe diplôme taw ko en ingénieur e nder ɗiɗo fannuji woni tigui taw ko joguiɗo ingénieur génie civil walla en électricité walla informatique e walla construction concours o noon waɗata ko ñande jeegoma lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sanga 7h00 minute to nokku biteɗo GP woni groupe polytechnique mo Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñande talata ɓennuɗo o jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal ade hono Mouhtara Wuldahi tawi ene wondi e jeunesse Aguilema on ko chef délégation union européenne e nder leydi Mauritanie ɓe mbaɗi supervisé puɗɗugol golle fewnidde e garditinde nokkuji ha ɓeyɗo gardude ɓeyɗo yahdude jamanu taw ko cuuɗi cafruɗi joyyi tawateɗi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi golle ɗe noon ina jeeya tigui e ko wiyete commémoration ko fate 72e anniversaire manditare leydi Mauritanie ko ɗiɗo centre uji joyyi noon ɗena golle joofi woni centre de santé mo Daranaïm e centre de santé mo Riyad wondude centre de santé mère et enfant e Kissala e centre pilote mère et enfant tawateɗo to Liksar ɗiɗo cuuɗi cafruɗi noon ko famdi kala ɗi teskama kala hitande fodde 150 ujunere neɗɗo ene wawa tigui yillade hen hebde safaruji mum hano hannirtini o holleri noon jaaru golle ɗe ko 150 million taw ko haalisi limore hesere nde ene qime ha 1 milliard 83 million okuya e limore yinde de holliri noon golle ɗe puɗɗoto ko ñande sappo e tati lewru juin 2022 ha ñande sappo e ɗiɗi lewru juin 2023 golle ɗe noon koye mbadi coopération hakkude fedde union européenne e département santé mo leydi Mauritanie kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie jehen ha to Ros ñande alarba ɓennuɗo o yimɓe jeegoma darima yesso juge mo tribunal mo Ros jeegoma ɓe kala noon ko commerçant ji e remoɓe ɓe teɓira noon koko fati yeyde pomme de terre kalateneɗo oɗo saaha kala tawateneɗo e nder jeehe nder leydi Mauritanie tawi ko pomme de terre ko fati awdi panoɗo kay ko fati awdi on pomme de terre noon hollirama naw yeyama ko heewi e nder jeehe e nder leydi Mauritanie tawa kadi pomme de terre o hollirama wona kewɗo
cellal ko walla ko ñawno to wonande kay so yimɓe ñaami walla to jawdi ñaami kala kamɓe jeegomɓe kala noon ɓe darima yeeso juge o hettimamaɓe ko fati kay e ɗeɗon gueɗe hollirama noon on pompitere wanno ko wiyete produit chimique tawama kadi e nder goto e dépôt ji woni magasin aji e nder tawama nder to pompitere wonno toon tawama toon autocollage kewɗi woni tikkeji kewɗi ɗakkanoɗi e sakuji he hollide tigui wonde pompitere koko fati e awdi wona gueɗe ñamateɗe saabu kay wona hunde moƴƴere ko fati e cellal innama ade ha joni kabaruji men ɗemngal pulara sen ɗum wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen cumo kulɓinigo waɗi to wuuro witego Sinthiane Ngaloum e nder tawe nder commune mo Kuncamba wolof e nder département mo Kumpentoum waɗi noon neɗɗo goto wasi hen fittade mum matériel kewɗo kadi ko jaru mum ke tawa jaru mum ko million ngaji kewɗi sumi yaadi e curki saabu kay hollirama dendagal koɓe conño hitande hikka nde guese mabɓe kala sumi ha wonti dondi sapeur pompier ɓe Kumpentoum notitima e cumo ngu ɓe mbawi dandude matériel seeɗa koɓe mbawino dandude maire commune o hon tawi maire commune o tawi kadi kañum woni directeur général ADL hono biteɗo Abdoulaye Ndawo ari tigui ha to tana o waɗi to wawi tigui addude soutien mum e hollide tigui wonde ene wondi e mabɓe e oɗo tana musɗo moɓe tawate ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni koninkoɓe faggudu woni douane ɓe Keur Ayoub e nder falde Kaolack ɓe teɓima médicament ji kewɗi ɗi moƴƴani tawi ko ɓuuri hen hewde ko siroji taw ko siroji joɓi toɓe fittali sukaɓe kaɗari yeyede kay oɗo saaha joni e nder yoga e nokkuji leydi e nder Afrique heɓe kolliri noon ɗina médicament ji hen temedde jeegom e capanɗe jeegom gramme ko hinde morphine ɓe tawi hen kadi siroji kewɗi tawa ko siroji kaɗaɗi yeyede tawa kadi ko siroji joɓiɗi kene qime ha capanɗe jeegom fittandu sukaɓe e nder leydi Gambie ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni jomma butikaji tawteɓe taw ko yeyoɓe en détail tawteɓe to Kaolack ko taari ɗum kala yoga mabɓe naatino tikkere hofgo juuɗe hay sinno kay wona kamɓe kala jaadi e gon miijo so hofde juuɗe kay saɗade uddidde butikaji men yoga e waɗi kadi commerçant ji teskama kañumen udditi butikaji men hollide kay wonde tikkere hofgo juuɗe ɗe kañumen jaadani hen saabu so mbaɗi ɗum ko lollude ɓena witeɓe consommateur uji woni tigui ɓena taw ko aroɓe sodde kala saaha ɓe erima noon kamɓe ɓe jaadani tikkere hofgo juuɗe ngem ɓe erima heddiɓeɓe ne mbawa tigui joddade e laamu ngu kaldigal waɗe hakkude mabɓe beele pamodiral duumigal ene heeɓe oɗo saaha joni noon woni luural hakkude mabɓe e laamu ngu ko prix cogguji ɗi laamu ngu rokkiri yo yeeye ha tenti noon e gueɗe ko wayno sukara walla kosam taw ko kosam poudre ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni to Kolda toon e commerçant ji kewɗi taw commerçant ji détail kañumen naati e tikkere hofgo juuɗe ha tenti noon e wuuro Kolda ngo teskama dendagal commerçant ji détail ɓe foof woni butikaji tokosi kamɓe kala ɓe udditani butikaji mabɓe hollidde kay hofgo juuɗe nde hollidde kadi wonde ɓe jaadani e cogguji ɗi laamu hokkiri yo yeeye ko fati e guilay sukara ha ene bam kosam poudre basalle e gueɗe gayno jamde woni aliment de bétail kala ɗiɗon cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye wona hunde waɗande ɓe gartama ko ɗum saabi nden tikkere hofgo juuɗe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ghalii Abuu Bah kañum woni ministre des fonctions publiques mo leydi Sénégal o holliri tigui yesso sarɗeji leydi ndi wonde kay e nder enquête baɗaɗo tawama tigui enquête o holliri ujunere temedere capanɗe jeegom e jeenayyi fonctionnaire taw ko fictif woni tigui yimɓe inde mumen goni kayitaji kala lewru ne keeɓa jobdele mumen ha timma tawa noon ɓe hen gona gollotoɓe ɓe hen ko yaltuɓe aduna ɓe hen ko nattuɓe gollade o holliri noon koye saaha kay o haali nden haalande noon koye saaha kay ɓe gonno e fodde budget makko budget département makko holliri noon so tawi ko salaire uji holliri yimɓe hewɓe kay tawi salaire uji mumen ene jokki yoɓede ha oɗo saaha taw ko yaltuɓe aduna o holliri kadi wona mabɓe kadi ko yaltuɓe leydi ndi kodi koye caggal leydi walla ko waɗɓe abandon poste uji mumen ene goppi liggueyaji mumen tawa salaire uji mumen kala lewru maydu ene viré e compte uji mumen bancaire o holliri noon ɗen gueɗe baɗeteɗe kala saaha e ɗum hollira tigui wonde laamu leydi Sénégal ene wasa kala lewru 5 millions 700 milliards 5 millions 700 milliards taw ko France CFA 5 mille 700 milliards kala hitande laamu leydi Sénégal ene wasa ɗum taw ko jobdele ɓeɗon witeɓe des fonctionnaires fictif kabaruji men ɗemgal pulara ha joni to leydi Sénégal jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah.
assalamu rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah assalmitama e dennangal hettotoɓe weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ɗeɗo balɗe grève waɗi ɗo henna. Ina wayno grève o dey grève commerce aji ina wayno ɗoftaka. Holko haɗimo ɗoftede ɗo e Ziguinchor ɓe mbayi koɗo ɓe tinani ni. Correspondant men gonanɗen Bignona wi grève one kadi ɗoftaka toon, wonɓe to ustu noon no mbiri. Ha to e Goudompa ina wayno dennagal Casamance kamɓe nde ɓe ɗoftaki oɗo grève. Ina wayno ɓe tinani ni grève waɗi grève commerce aji. Wuro ngo ñande hen ina ñalli tan yimɓeɓe fof no uddita, commerce aji ina jeeya, caɗele ngala hay hunde. So numima ɗo eɗen gandi hande muma mawɗo ina woni ɗo ene holɗum jaɓɓade ministére mabɓe kesso Ami Tamba, président de la république, ina waɗimo ministére de koysier. ɗum noon soɓe juuli tisubare eɓe jogori ummaɗo ɓe jaaha to e karsikirim jaɓɓoyademo e aéroport. ɗum noon e ballal Doudou Ka, eɗen gandi Doudou Ka kañum woni ministére toppitiɗo holɗum affaire aéroport uji, ina wayno ballal makko on Ami Tamba no mama. eɗen gandi Ziguinchor dañi ministére uji ɗiɗi to e APIX. eɗen gandi holɗum wonno toon ko Mounir Sy. ɗum noon kanko oɗo hande Ablaye Bande o nomama jogade projet ji laamu ngu, kankone ɗum noon président de la république haali yoɓe mbaw joganade ɗum ga konngol militaji mum ɗi perdunoɗi wawa heptude ko ɓuuri yawde e yaccade. parti Pastef no way ga hewde doole ɓe usta doole mum ha laaɓa ɓe mbawa joganademo pour wote garoje beele omo wawa dañde ga e no konngol. eɗen gandi ɗiɗo duuɓi foof président de la république ko perdunoɗo ga basuji muɗum e dennagal militaji mum kamɓe foof ɓaɓɓitiɓe peewi to e Pastef. ɗum noon ɓeɗon no mama dañi haaju jamma e ñalawma. eɗen gandi Victor Ndeye ko kanko woni maire Niaguis, kanko kadi woni ministére ɗo e joguiɗo microfinance. ina wayno yeehi to e Sédhiou o haalde e Sédhiou naaɓe e Kolda naaɓe e Ziguinchor naaɓe. o laamu ngu no jogori duñde e poche muɗum ƴaltina milliard ɗo e hitande nde haade mum mayde. ina wayno campagne kukku mabɓe o mabɓe mbanno hikka o, ina wayno kukku o nana hedde juuɗe mabɓe ha heewi. laamu ngu wawa sodde ɗum ko ɓuuri yawde yaccade. weltare TV jokkodirde e Ghalii Abuu Bah, musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM. yallo ke walde jaam. Allahumma amina Sidi Kebe. sen numima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen kene dara wonde joni lebbi nayyi ko cukkela kokkala mayga hoorejo jagoɗe leydi transition laamu leydi Mali ko yanno kay rafi biteɗo AVC woni accident vaccinaire cérébral o rafi noon addaninoma tigui joncade seeɗa oɗo saaha noon holliri tigui wonde o hepti cilal makko ha no hannirta ni aljuma hanki o ari o joddima e gardiɗo leydi ndi hono colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi ɓe joddima to palais présidentiel woni to galle lamorgo to. ɓe poddima ɓe jewtidi ko juuti, ɓe ƴettidi kadi nate ɓosoje e photoje kala ɓe ƴettidi hollirde tigui wonde oɗo saaha joni hepti cilal makko ha no hannirta ni. caggal ɗum noon o yaɓani koto primature woni to bureau ji premier ministre to hay sinno kaye oɗo saaha joni ko lomto makko o kañum tigui jooɗi e jappere para intérim. holliri tigui o yeehi ha toon o waddi kadi haalande o huccudiri waddi kuccam makko e ɓen jandiyankoɓe andinde leydi Mali kala ɓesgo leydi Mali kala wonde omo yetta Allah o hepti celal makko ha no hannirta ni. omo siftina bandiraɓe kadi malinaɓe kala kañumen kala no jiɗodirta tamodira gona neɗɗo goto kañumen kala mbawa hedde caggal laamu transition e gardugol colonel Assimi Goïta. saabu o holliri laamu transition ngu woni darde mum ko refondation woni tigui ko yidde fewnidde leydi ndi e ko wiyete souveraineté e rokkude leydi ndi ndimagu mum ha timma e ko wiyete libre choix jogade kadi ndimagu libre choix ko fate partenaire stratégique woni tigui suɓade kala leydi ndi yiiɗi gollodade e oɗo saaha noon ine wayno leydi Mali jogui tigui ko deux premier ministre woni premier ministre uji ɗiɗi saabu kaya décret mo hoorjo leydi ndi sifno nomination ko fate premier ministre par intérim. on décret soit taw waɗede abrogé woni soit taw sekede. ɗum noon fitti ko ha oɗo saaha joni ene wayno leydi ndi jogui ko deux premier ministre. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar jen ha to falde mofti Daouda Doumbia kañum woni directeur académie d' enseignement mo leydi mo falde mofti o holliri tigui jangde e nder falde mofti e ɗo saaha joni jangde nde ne herƴino feewi e ɗum jogui caɗele mawɗe no feewi saabu e nder région de mofti o holliri eɓe jogui temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeetati école udduɓe demo mumen ha tiiɗi tawa ko dogɓe e oɗo saaha joni bone pelle ceɓɓitiɗe o holliri jangguinoɓe hewɓe dogui tigui goppi poste uji mumen hewɓe kadi dogui goppi guure mumen
men e oɗo saha joni taw ko bone cebbitiɗe o waɗi erago noon faade laamu hunde darto kaya beele kaya ɗiɗon école aji ne mbawa uddide saabu holliri e oɗo saha e nder ɗiɗon école aji fodde 90 ujunere cukalel fonnoɓe janggude e nder ɗiɗon école aji e oɗo saha joni en tawi e nder booli ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen jiyen ha to ñorode Sahel ñande alkamisa no gasene ya lewru jolala gonnen ɗum jagorgal mabɓe kalfinade ko fati industrie et du commerce mo leydi Mali hono biyeteɗo Mouhamadou Boula Mahmed o fawi tufere makko arwinide ko fati e magol usine taw ko usine pewno ciment ona usine noon ɓe innirta ɗum ko ciment du Sahel walla ɓe mbiya ɗum cimenterie Bema usine o noon en tawe 45 kilométre e banggue hakkude mum e ñorode Sahel e ɗum hollir tigui wonde magol oɗo usine noon e ɗum hollir tigui wonde darde laamu dari oɗo saaha joni beele leydi ndi ne wawa joktadade hoore mum ha no hannirta ni beele kaya ko wayno ciment kala ɓe natta jiggoyade ɓe mbatta fewnande koye mabɓe e nder jokku leydi he kala ha no hannirta ni kabaruji men ɗemgal pulaar sen wima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Charles Blé Goudé mennoɗo wonde ministre de la jeunesse mo leydi Côte d'Ivoire e saaha laamu Laurent Gbagbo gonnoɗo caggal leydi hita e caggal leydi bilinoɗo e juuɗe CPI o arti aseda hande o nogas jeegoma jolal hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to Abidjan lamorgo leydi makko o ari noon koye avion commercial hikka noon waɗi duuɓi sappo ko wayi leydi makko Côte d'Ivoire Charles Blé Goudé noon e saaha laamu Laurent Gbagbo mo hewno wiyede général de la rue saabu kay jogade mo hattani wawde erade ɓesgu leydi ndi ha tenki sene sukaɓe e kala saaha mo heewi nodde ɓe e momodiral walla nodde ɓe meeting ngaji kala nde o noddi yimɓe ne keewi nottitade hen ko ɗum addannomo wiyede général de la rue woni général bedda gila 2014 noon o heeɓi o ɓili tigui e juuɗe CPI o tumano noon koko fati crime de guerre e crime contre l'humanité e saaha dillere wannone caggal sumgoji bannoɗi en 2011 ha kene wona ujunnaje tato neɗɗo wasino hen pittari men omo tijja noon kanko Charles Blé Goudé caggal ndettade mo Abidjan mo waya ha to Yamoussoukro ma waya ha to leegal bitegal yoppugon noon ko leegal commune ɓurɗo mawnude e nder Abidjan ma watton kuccam makko wonande kay ya hakkude makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko koto Sao Tomé Principe paadena Sao Tomé Principe ko leydi toksiri ko ila edi tawe hakkude Guinée Équatorial hakkude mum e leydi Gabon ko ɗon ndi tawte hen ndina leydi noon jamma bedɗo ɗo ɓe hono hoore leydi ndi wofnama coup d'état e wiide kaya hoore jagode leydi ndi hono Patrice Tivaouada o holliri tigui wonde koninkoɓe nayo opération commando taw koninkoɓe nayo jiiɗino dirguidde laamu ngu ɓe mbawi noon wawde tigui hebde polgu saabu kay o holliri ɓen yinnoɓe wadde coup d'état ɓe hen tato pittali men ittama keddiɗo wiyama teeɓe oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe kabaruji men ɗemgal pulaar sen wima to Sao Tomé Principe koto Malawi paɗen cukko hoje leydi Malawi biyeteɗo Soulas Kawloas Silima o wiyama teeɓ aljuma hanki o subaka nogas joya lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi o tuma noon ko mbuñari kewndi no feewi ko agence anti corruption woni tigui catal halfinaɓe ko fate rewinade ɓena hutortoɓe mbuñari e burjinoɓe koppereje leydi ɗi ko kañumen jofinomo feɗendu kanko noon agence o noon jofimo feɗendu ɓe ƴettimo hollirama tigui o ƴetti mbuñari kewndi e société taw ko société britannique naɓe rokkude ɗumen marché ji ɓen noon taw ko woni ko wiyete pot de fin ɓen mbawi rokkudemo mbuñari dadiɓe hewɓe noon degguininomo aljuma hanki o ɓe nayimo tigui ha to galle police mawɗo no fewi o waɗi toon waktuji kewɗi noon caggal kay namde kewɗe waɗi toon waktuji kewɗi no fewi kabaru o nde yalti noon yimɓe makko yaadi makko hewɓe mbawi wadde moɓodira men gari tigui ha yesso commissariat ɗo mbaɗi ɗon digne mumen hollide tigui wonde ummotako ɗon so wona woppita caggal noon nanguedemo waktuji kewɗi police o wawi wopputemo e mbadi liberté sous condition omo tuma noon hakkude lewru mars e lewru octobre 2021 o tuma tigui o ƴetti fodde kene qime ha 280 000 taw ko haalisa dollar américain taw ko mbuñari mo heeɓi e juuɗe société britannique en beele kay omo wawa rokkude ɗumen ko wiyete marché ji taw ko marché ji gouvernement to nder leydi he kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men coftal ɓalli ko fate kuɓeri windere coupe du monde ma en ketto musidɗo men sehli men Oumar Demel Diallo assalamu aleykum rahmatullah.
ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma bisimilla mon e kabruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar yiyaten ko toon to leydi qatar haalene kaw gelwindiriyankoel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi potite ñalɗi ɗiɗaɓiji noon koye ñalawma hankin ɓamti kay yuɓɓinede toon to leydi qatar hakkude kay kippumbo peydigal kañum tigui jaɓino kay kippumbo iran ko kippumbo iran noon kañum tigui fooli kay kippumbo peydigal baluji ɗiɗi wondude ndiga kippumbo peydigal noon ɓe wawino kay hebde kartal boɗewal taw noon ko gol kippo mabɓe kay woni gardien mabɓe kañum tigui heeɓi ngal ɗon kartal boɗewal ngal ɗon kartal boɗewal kay gila mondial o fuɗɗi kay hitande hikka nde toon to leydi qatar ko ngal ɗo tigui woni kay kartal gaɗanal kay ko fati e kartal boɗewal toon to mondial ngol leydi qatar toon to leydi qatar noon heɗoɗen ɗen ɗon potitɗe jokkini ñalawma hankin caggal kay nde ndin ɗon gendi kay jaɓɓini ngel ɗon kawguel ɓe inde mum woni qatar jaɓɓi kay baroɗɗe leydi sénégal ɗe ko baroɗɗe leydi sénégal ɗe kañum tigui foliɓe kay baluji tati wondude e baliyala gotel to banggue baroɗɗe leydi sénégal ɗe noon ɗin ɗon logguiɗi ɓe loggi kay ko on ɗon wiyetede Boulaye Dia kañum tigui loggi gotol on ɗon wiyetede Famara Diédhiou loggi gotol ko noon kay Bamba Diembo olympique Marseille toon to leydi France loggi kay loggol gotol e ngal ɗon pottal so tawi noon ko banggue kay kippumbo Qatar logganiɓe kay ko on ɗon kay wiyetede Mouhamed Muntari kañum tigui loggi kay loggol ngol kippumbo Qatar wawi hebde hakkude muɗum e baroɗe leydi Sénégal ɗe kikiɗankin toon to leydi Qatar hande toon to leydi Qatar no heɗoɗen ɗen ɗon potiɗe jokkino hakkude kay kippumbo Hollande ɓe andanɗa kay kañum tigui gañino baroɗe leydi Sénégal ɗe potidal muɗum gadanal kono noon ngal ɗon potal e kikiɗankin hakkude kay kippumbo Hollande kañum tigui jokkuno potide caggal kay nde ɓe jaɓɓi kippumbo Équador ngal ɗon potal noon ko gotel e gotel woni kongal gaynide kippumbo Grande Britannie ko noon kañum tigui ujunode ɗon potide ɓe inde muɗum woni kay leydi Angleterre kañum tigui jaɓɓino États-Unis mbo Amérique ngal ɗon potal ne kay ko ndiga e ndiga woni kongal gayniri ñalɗi ɗiɗaɓiji noon no jokki kay ñalawma hande caggal kay oɗo sangata halten ɗo potital gotal gasi hakkude kay kippumbo ɓen ɗon wiyeteɓe Tunisie kañum tigui jaɓɓino kay kippumbo Australia ngal ɗon potal noon ko kippumbo Australia kañum tigui foli kay kippumbo Tunisie baliyel gotel wondude ndiga so yaha wattuji sappo e nayyi yoni toon to dunde Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e tati ɗi fana e hojom maɗen ɗon potide jokku kay hakkude kay kippumbo Pologne kañum tigui jaɓɓoto Arabie Saoudite so yaha wattuji sappo e jeeɗiɗi noon yoni kay toon to dunde Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom ko hakkude kay goriji ɗe leydi France ɗe kañum tigui jaɓɓoto kay kippumbo République mbo Danemark e kikiɗan no udaɗen ɗon potide kay yuɓɓinte toon to leydi Qatar sanga kay wattuji nogas ɗi fana e hojom monante kay wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fana e hojom ko Argentine mo Lionel Messi kañum tigui jaɓɓoto kay kippumbo Mexico ɗen ɗon poti noon ko kanƴe tigui woni kay potite woduɗe kikiɗa hande toon to leydi Qatar. Mar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi sen ummima kabaruji men sen ummima to Qatar koto do koto leydi Ukraine paaɗen fodde million ngaji jeegom galle woni foyer e nder leydi Ukraine e oɗo saaha joni ɓe ngala kuɓam woni tigui ɓe ngala courant woni électricité sabu ɗeɗo balɗe ɗiɗi tawa kadi saabi ɗum ko bombardement mo leydi Russie mo jorata pettoje mum e kala saaha e bomboje mum e nder leydi Ukraine balɗe ɗiɗi hande mbiɗen eɓe tawe tigui ni ɓuuru balɗe ɗiɗi kadi eɓe tawe janggo cattugol no feewi e hono holiri kaya hoorejo leydi Ukraine biteɗo Volodymyr Zelensky température leydi Ukraine noon e oɗo saaha joni ne yara tigui ha moins yara tigui ha 0 degré saaha ene yaa ha moins 1 degré eɓe jogui kulhuli noon ɗeɗo balle ma température o yaa tigui ha moins 10 degré ɗum noon so tawi kadi ɓe ngala kuɓɓam woni ɓe ngala courant électricité wodani ɓe mbawata hebde chauffage ɗum noon ene wawi wadde ko bonni ko heewi e nder leydi he koto leydi Brésil paaɗen koto leydi Brésil yimɓe tato mbasi pittali men sappo e goho neɗɗo mbarmi aljuma hanki o nogas joya lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e nder école aji ɗiɗi ko sagataɓe joguitiɓe noon ko sagataɓe bandiji jani e nder ɗiɗon école aji ɗiɗi hen goto ne joguiti pitel mum o wawi yoɓade tigui pittali ɓeɗon yimɓe tato barmini sappo e goho neɗɗo e nder école aji to wuuro witego Espirito Santo ɗum noon tawe to banggue wargo ɓajo funnague leydi ndi koto leydi Syrie udditen kabaruji men commandement militaire mo dowlaji tentude Amérique taweteɗo to Moyen Orient ɓe kolliri tigui aseeda hande o nogas jeegom lewru jolala woni lewru gonɗen ndu wonde kay ɓe beddama obiji ɗiɗi roquettaji ɗi hinde roquette ɗiɗi jani e nder base mabɓe taweteɗo to rew ɓajo funnague leydi Syrie ɓe cuwa taw andude noon hol saabi holɓe cuwa andude noon holko saabi ɗin obiji ne bedde ɗon roquettaji walla hol weddiɓe ɗin roquette
sahaji siftinde noon eɓe cikki noon e oɗo saha joni wonde kay leydi turque nan toon haɓa e ɓen tawa ko wiyeteɓe kurdistan en e kala saha kadi e kuninkoɓe leydi Syrie ene joga kulhuli noon so tawi wona goto e ndi leydi woni leydi Syrie walla tawi wona kaye leydi Turquie weddi ɗi noon roquette aji ko wawi wonde hen kala luskoji mabɓe jaaji nana udditi hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Kebe nangani hen to ngue ko fade Coupe du Monde ko musidɗo men Oumar Dembela Diallo so tawi noon ko nanganɗen kabaruji ha mbawan yiiden to banggue naste ɓortoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on kettude